30, Alhamdulillahi 33, Allahu Akbar 33, timminana 100 nden, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. E jannga, sa gayni ɗum, jannga Ayatal Kursiyu nde wootere. Jannga Qul huwallahu laabi tati. Qul a'udhu bi rabbil falaq laabi tati. Qul a'udhu bi rabbin nas laabi tati. Watta ɗon, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, laabi 10. Ɗin ɗon woni, e ko watti ɗon woni adhkar duburu salawat. Jooni noon ɗo haani janngude kadi adhkaruji ɗi Nelaaɗo janngano ɗin bimbi wo kiikiiɗe wo. Yarni haray kon ko jannguɗaa ɗon battane julde nden, ɗum ɗon gayni, ɓay hiɗi kafi nokkeeli buy, konnguɗi buy wowleteeɗi. Koko wowlata kon ka battane julde ko ɗum ka be ko feere. A waɗay adhkar duburu salawati on haa gayna. Ɗon ɗon a wallini da. Jooni noon, adhkaruji bimbi e kiikiiɗeeji ɗin jooni ɗon ɓorde ka subaka on juula ɗon haa 11 heures, fayda haa e midi. No newna ya janngu. Suɓu ɗon ka faalanoɗaa o, kono no lawɗinirɗaa o, ko noon ɓuri moƴƴirde. Sa faala ka gayniɗaa ɗon adhkar duburu salawati ɗon, ka jooɗiɗaa ɗon, waɗ ɗon adhkar saba o. Sa faala tuma hawtuɗaa ka suudu ma, sa faala tuma ittata kooƴe, sa faala ko tuma ɓaawo a itti kooƴe, sa faala ko nde ɗa ƴawi oto ne yaade Madina, ko ɓuran ma o. Kono adhkar duburu salawati ɗum ko feere, adhkaru saba, adhkaru saba ɗum kadi ko feere. Ko noon ka kiikiiɗe, ko noon kadi ko gootu. Kiikiiɗe kadi, wonde ka alansara juula, kontaama ɗon naati kiikiiɗe. Ɗon haa geeƴe, hakkunde ɗon ka heɓuɗaa feere waɗɗaa adhkar almasa o, haray ella alaa. Kono fiya waɗi adhkarul masa o, hatta sa juuloyi futuro, waɗa adhkaruji watte ɗin battane julde. En torki Allah yo Allah hawru en e sawabu, wa billahi tawfiq. Ko woɓɓe, tawi ko maɓɓe soodi tan so wujja. Jooni noon ɓe jaɓi téléphone, ko honno ɓe keɓi toon téléphone? Ɗum woni lamndal. Soodi ɗon mo anndi koko wujja. Lanndal ari ɗo o, ko woɓɓe payko muɗum soodi téléphone wujjaaɗo. Kamɓe mawɓe ɓen noon ɓe anndi o téléphone ko wujjaaɗo ni. Ɓe jaɓi téléphone e juuɗe paykun kun. Jooni noon ko honno ɓe watta o téléphone ɗo? No jeyaa e ko fottana hakkunde karamokooɓe ɓen, wonde no harmi soodugol huunde wujjaande wonande annduɗo nde huunde ko nde wujjaande. Si tawii le on tigi o soodii huunde wujjaande nden e hoore himo anndi ko wujjaa, wujjaa ɗum, haray wujjaaɗo on, so arii o nanngoyii wujjuɗo on, wujjuɗo on arii hettitii ɗum e juuɗe mo o yeeyunoo on, wujjaaɗo on yoɓitataa oɗa ko soodi ko. Haray ko o tooñuɗo kanko, soodugol ko wujjaa, no anndi ko ko wujjaa, ko tooñe. Laɗo maaki, "Laysa li irqin zalimin haqqun." Fi riwaya, fi mase goɗɗo goo, "Laysa li irqi zalimin", ara ko ayan mudaf e mudaf ilayhi, "Laysa li irqi zalimin haqqun." Lakkere tooñuɗo mara haqqe, yoɓataake hay fus. Maanaa, so on tigi soodi ko wujjaa, himo anndi ko ko wujjaa, ɗum jattoyaama e juuɗe makko, jonnitaama wujjanooɗo on, kanko hay fus o wiyataa remboursé lan, remboursement alaa. Ɗum ɗo ko huunde fottanaade. Amma si on tigi anndaano ko ko wujjaa few, o soodiri wa fellutugol yeeyuɗo mon ko kañum jeyi. Feeñoy noon wonde jaka naa kanko jeyi. Ɗo kanko omo mari arruju'u ala albayi. On wujjuɗo yeeyi mo, haray kanko sooduɗo on imo waawi, o jogi haqqe yiltitagol ka on hetta remboursement. Kono ko wujjaa kon kan, si anndaama wujjuɗo on, on ɗon kan o jonnitete goy. On ɗon hettay. Jooni heddi hakkunde sooduɗo on e wujjunooɗo yeeyi mo on. Jooni noon ɓee ɗoo, ko honno ɓe watta? Sabu on téléphone ɗon, ko yo ɓe yeynitir. Ɓe to haa ɓe annda joomum, ɓe jonnita joomum. Si tawi ɓe anndaali, ɓe waata kam ɓe anndutude. Si autorité ji nunɗuɗi no woodi, yo ɓe naɓ ɓe jonna toon. Inna o ɗo téléphone de kum pay kum an soodimo, kono min tañini ko wujjaaɗo. Jooni jogee ɗo haa ndaaren sen anndi, sen yiiɗo e joom muɗum. Ma sen waawa nanngude wujjuɗo on. Gasa wujjuɗo on kan si nanngaama, haray no gasa haray mo anndi ko honto o wujji, ma ko hombo o wujji. Haray ko noon ɓe haani waɗde kon taɓe huutor téléphone on fof few. Wa billahi tawfiq. E maɓɓe ngannda. E sonnaajo, mo boobo mum timmi duuɓi 2. Tawa o aama boobo wulnugo jemma o inna o wakkilaaki boobo wulla kawtal ngal, manna jooni noon feƴƴini duuɓi 2, ko muñana ko, hay ko ɗum ñaawa ɗum. Feƴƴini? Duuɓi 2 ɗin timmi. Ko du'a mannade ko jooni noon ɓuri ɗo naɓi yeeso. O inna kanko mo kawtiri e kawtal faala ko boobo wulla jemma ɓe annda. O jokkina noon muynigo boobo continue. Ɓeɗo ko landi o sonnaajo jibinɗo, muynini boobo on timmini duuɓi 2. Kono haa jooni, ani boobo on si o nandi si o heɓaali ko ñaama, o wullay. Fii noon wota o wullu ɗon o tampina kawtal ngal, sonnaajo on continue no muyninde mo haa jooni. Maanaa mum yarli boobo, si o timmini duuɓi 2, haray no harmi ka o muyna neene makko, ka no dagi. Ɗum woni haala kan. Si tawi no dagi, an mo ini ɓiɗɗo makko kon, problème ala. Si en wi noon no harmi, haray si tawi boobo on, o wullay so o weelaama, ko yo ɓe ɗaɓɓa mo goɗɗum ko ko ñaama. Ko mi anndi kon, masala on no weeɓiti ka o anndo, kono mi yi'aali himo no wowla fii muɗum ka defte. Kono ko feeñanimi kon ko wonde no dagi. Ko ya hawlayni kamilan liman arada an yutimma radaa, duuɓi 2 timmuɗi wonande faalaɗo timmingol muynan ɗan. Maanaa ko ɗin ɗon duuɓi 2 hakkunde ɗo, muynugol boobo on hakkunde ɗo, e misal, si tawi neene boobo on inni, ben boobo on, "Mi muyninante o boobo, kono noon a yoɓay lan." Njoddi ndin ko e nder ɗin duuɓi 2 ɗon. Si feƴƴii ɗin duuɓi 2 ɗon, o muynini, o ƴanti njoddi, baa boobo on no waawi salaade few. Wonaa wasi ɓiraaɗan ɗan, ɗan harmanay boobo on si ɗin duuɓi 2 ɗon feƴƴii. Mi anndi ko ka lasli ɓiraaɗan no harmi, no dagani boobo on, no harma, no sella ka o muynina. Kono jooni, si feƴƴii ɗin duuɓi 2, neene boobo on alaa haqqe wiigol jooni salanto moodi muɗum dewgal ɓay no muyninde ɗon goo. Ɗiɗi, neene boobo on alaa haqqe ƴantugol baaba boobo on coggu muyningol ngol si feƴƴii duuɓi 2. On anndi, si tawi neene boobo on muyniraali boobo on fii Allah, ko baaba boobo on ko yoɓata. Ɗum noon ɗo sonnaaɓe men ɓe naa ɓe nan ɗum ɗo, ko ɓe uddu noppi ɗin hara ɓe nanaa ɗum ɗo fes. Kono en anndi ko ɓe tedduɓe, ɓii tedduɓe, ko sonnaajo lanndata ko fayda e moodi muɗum. Hay si ɓe haɓi, hay si ɓe seedi, o lanndata ko mo coggu, e ko woni e muyninde kon. Wayno lanndaare na fii yo dépense kanko, e fii no ɓiraaɗan ɗan heɓora, ma yo danke. Haray ko ɗum woni ko mi faami kon, na wonde ma haray ɓiraaɗan ɗan harmani boobo hannde kadi. Haa ɗaɓɓiten masala on ɓuri ni, wa billahi tawfiq. Oɗo lanndi, o wi, "Hal tajuzu al istikharatu biduni tashawuri al muslimin?" Yarli wo no dagi waɗugol listikhara, hara on tigi diisinaaki taho julɓe ɓe, sa faalaama haaju. O gasa a waɗi e ɓayta e haaju on, a waɗay ka a accay. No sella ka waɗa listikhara hara taw a lanndaaki hay gooto, a diisinaaki hay gooto. Ka a fewjinoto taw. Ko honɗum e mum ɓuri haanude? A fewjinagol yimɓe ɓen e a waɗugol listikhara ka Allah. Listikhara ka Allah ko ya ɗaɓɓan, ya ɗaɓɓu yo Allah suɓano ma. Diisinagol yimɓe kadi ko ya ɗaɓɓu yo yimɓe suɓano ma. Ko neɗɗo no yaha e piiji, e nokku, e alhaali, o weema taw ene yo mi waɗu ka yo mi accu. O tawa kanko tun haqqille makko ɗen waawataa mo jiccinande hakkunde waɗugol ngol e accugol ngol. Waɗa eɓɓa itta ɗon ɗo no hatonjini, fii yo nokku goo yo peesu, yo nokku goo peesu, no hatonjini, imma o waɗa istikhara Allah, Allah tabintina ɓernde makko nden e goɗɗum e muɗum, ma o diisino yimɓe ɓen, so heɓi jooni on yimɓe 10, wi'i mo, "Wa an kadi waɗu, wakkilo." Tawi ko gooto ina mo heeta naatu e ɗum, oy na, ɓeeɗa 10 ɓe ko wi'i kon, kaari en, kaari en, kaari en. Ɗum ɗo jiccina ɓernde makko nden ñooƴira senngo. Parce que ɓernde nden ko bee nde ñooƴira senngo goo so waɗa. Fanni no fota, yo mi waɗu kaye mi accu ɗo, no fota ter 50-50. Ko mo darti taw. Haa mi miijito, haa mi disino. Ɗin non piiji ɗiɗi, mo duumike e majji, o yaawataa niisugol. In ɓe inni, "Ma khaba man istakhara, wala nadima man istashara." Mo waɗi listikhara, o perdataa few. Sa wi Allah suɓano ma, Allah suɓanike ma, a perdataa. Mo diisinike yimɓe ɓen, o yaawataa niisude. Sabu na so tawi ko yimɓe joomiraaɓe haqqillaaji, nunɗuɓe, feewɓe, laaɓɓe reedu, yannguduɓe e aduna, annduɓe piiji ɗin, ko ɓen diisiriɗaa, ko ɓe fewjan ma kon, ko heewi kon, si a naatii ɗon, a yuluye. Jooni non, ɗiɗo ɗiɗi non no haani on tigi diisinoo yimɓe ɓen, ɗaɓɓa yo ɓe laaɓa mo reedu. Tentinii piiji ɗi tawata on tigi no ukki e muɗum, o anndaa. Jon on fannu ɗon, annduɓe on khibra ɗon, jogiiɓe expérience e ɗum ɗon, yo on tigi diisino ɓen ɗon. Fii on tigi diisinike ɓe, taha ɗum kadi on tigi waɗa istikhara, so tawi yahii on tigi ɓernde makko nde ɗumani. Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, si goɗɗo e mon himmiri huunde, faalaama huunde, yo juulu darɗe ɗiɗi. O toro Allah o du'a ɗo, "Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, wa astaqdiruka bi qudratika, wa as'aluka min fadlika, innaka ta'lamu wa la a'lam, wa taqdiru wa la aqdir. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra," wa yusammihi. Haka du'a on lanni ɗum. Jooni non, o listikhara ɗo, yimɓe heewuɓe ko ɗo ɓe woni e naatirande yimɓe ɓen fii waɗangol ɓe e karamokoyaagal. Jooni, yette soɓe goo no woodi wonɓe e wiide, "Menen naa ceede men piyata, men ndaaray, kono menen naa ceede men piyata, wonaa ramli men toɓɓata, wonaa qurra men ndaaritta, menen ko listikhara on." Ko listiqaara, listiqaara on. Hay konngol ngol ngol sella, listiqaara on. Menen ko listiqaara men watta. Jooni non, kay ko laawol hongol ɓe woni waɗde listikhara? Yardi ko Nabi sallallahu alaihi wasallam wiiri ni, aslan wonaa non. Ko daaro ɓe woni e waɗde. Ko imma ko ceede ɓe piyata, maa ko ɓe hoyɗinotooɓe, maa ko ɓe waɗooɓe ɗum ɗo, ɓe ɗumanno, ɓe ara ɓe wolna on tigi piiji gunndooji, ɗum ɗo haaju ma on feeway, a waɗay sadaka ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. On listikhara ɗo, na on ɗon de, on ɗon ko shirkuji, on ɗon ko bidaaji, on ɗon no harmi. Ko an waɗanta hoore ma. Mi yaadi ka Nabi sallallahu alaihi wasallam wi kadi yo goɗɗo waɗane. Ko maaki yo on tigi waɗu, yo on tigi juul darɗe ɗiɗi, o jannga o du'a ɗo. Kadi na be on tigi hoyɗoya. E ɗum ɗo ɓe, ma o ɓe ɗuma, no, mi hoyɗu kono ɗum ɗo mi holla. Mi hoyɗu, mi holla. Faamaade no ko inna bay hara koyɗol ma hara a holla, hara a yana. Yaqazatan la manama. Ko yo, so tawi ko ɓernde on tigi nden ƴettoyi wo, ɓernde makko nden ka ñooƴoyi wo hannde kadi, yo ƴettu ɗum noon taw force taw wiya, "Non, non, non, ɓernde nden ko ɗo ƴetti kono, ina hata e ɗum." A wi Allah suɓano ma, Allah suɓanagol ma ngol na yo aro inna ma waɗu huunde kaari. Ko waɗa e ɓernde ma nden tawa ko ɗon nde ɓuri ñooƴirde. Hari no fota, kono ɗo jiccini jooni, ene yo on tigi waɗu. Wota goɗɗo amintinne ɗon kadi. So a waɗi istikhara on haa gayni, ɓernde ma nden ƴettoyi goɗɗum e muɗum. So a diisinoyke ɗon, yimɓe nginnoyi noon, na ɗum terto ɗum ɗon fes. Te hoore ɓernde ma nden kañum ko ɗon ƴettoyi, ñooƴoyi ɓaawo istikhara on, wota jaɓu ɗon istishara on, ƴettu istikhara on. Si tawi noon a waɗaali istikhara few, a waɗi tun istishara, a diisinike yimɓe ɓen, no dagi, no dagi ka diisinoɗaa yimɓe hara waɗaali istikhara. So tawi a diisinike yimɓe ɓen, yimɓe annduɓe nden huunde ɗon, laaɓanɓe ma reedu, ɓe hooliɗaa feere muɗum e laaɓangol ma, yiɗugol ma, ɓee ɗo si ɓe jonni ma feere, taban hiɗa suɓina farlaaki, ko noon no yiɗaa, ya ƴettu feere ko ɓe ɗumanni kon. Torike Allah, Allah hawru en e sawabu, wa billahi tawfiq. A neɓata fana heewa na? Naam. Ayo. Ɓee ɗo ko lanndi ko si tawi ɓiɗɗo mo ben mum faati, Ɓaawo faatagol ben makko, sino sella ka o jannga Alqur'aana on haa o gayna, o anniyo ɗi baraaji ko o janngi ɗo o, o okki ɗi ben makko ka ɓe beli ton ka gaburu maɓɓe. No fottana hakkunde karamokooɓe ɓen wonde ɓiɗɗo so o du'anike mawɓe makko ɓen hewtay, bal wurɓe ɓen fow si du'anike mayɓe ɓen, ɓay mayɓe ɓen ko ɓe maayi ko e hoore diina, du'i ɓen ko ɓe julɓe, mayɓe no naftora du'aaji julɓe wurɓe ɓen. Ɗum ɗo no fottana. Tentini ɓiɗɗo, ɓay Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Aw waladin salihin yad'u lahu." Ɓay kon, ko o wino ɗon, "Idha mata ibnu Adama inqata amaluhu illa min thalathin, aw min thalathatin. Sadaqatin jariyatin, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin salihin yad'u lahu." Ɓiɗɗo si du'anike mawɓe muɗum ɓaawo ɓe faatagol, nafay. Ko noon so waɗani ɓe sadaka. Sa'd bin Abi Waqqas o arno wi Nelaaɗo, "Iftatalat nafsu ummi wa lam tatakallam, wa azunnuha law takallamat la tasaddaqat, afa atasaddaqu anha?" Qala, "Na'am." Sa'adu ari o wi Nelaaɗo, "Yumma am faatike, kono ɓe longi, ɓe waawaali maakude hay fus. Miɗo tanƴini si ɓe maakuno, ɓe wasiyotono ɓe waɗane sadaka. Yo mi waɗan ɓe sadaka?" Ɗan maaki, "Hii." Ko ngolli wonde ɓiɗɗo no waɗa mawɓe mum sadaka, baraaji ɗin hewtoya kadi. Ka janngugol Alqur'aan, ma wano hoorugol naafiilo, anniyo baraaji ɗin ko mawɓe mum ɓen jeyi, ɓaawo ɓe faatagol, no yeddondira hakkunde karamokooɓe ɓen si hewta e ma si hewtata. Ko ɓuri sellude kon, min no mi faamiri non, ko wonde hewtoyay. Ko waɗi ɓiɗɗo on ko gollata kon, ko salndu e ko mawɓe makko ɓen golli kon. Imtidaad. Nde wonno ko mawɓe makko ɓen golli haa o heɓi. Ko ɗum waɗi kan kadi ko o golli kon no konti ko mawɓe makko woni e gollude. Ko golluɗaa kon, si ɗum ɗon golli, haray ko an golli. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maakanno oya arnooɗo wulliti, o inni, "Baaba, en gayni jawdi an ndin." Ɓe ƴettay tun, hay ɓe lanndataako lan wuri. Ɗaɗo maaki, "Anta wa maluka li abika." An e jawdi ma ndin fof ko ben ma jeyi. Nden haray, si ɓiɗɗo on janngi Alqur'aana on, o anniyike baraaji ɗin ko mawɓe makko faatiiɓe jeyi, baraaji ɗin hewtoyay. Ɗum ɗo, Cheikh Islam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayyim, kamɓe ɓe jaɓi ɗum ɗo. Heddi Cheikh Al Albani no woodi toon ko kanko ko haali e muɗum seeɗa. Amma si ko janano, janngi tun Qur'aana, anni nelti goɗɗo, jooni an jannga tun Qur'aana, wi'a jooni ɗum ɗo ko ɓeyngu ma, maa ko bappa ma, maa ko yaay ma, maa ko esiraaɓe ma, maa ko kaari weldiɗɗo ma. Yarde hewtoya ka hewtoyta, ɗo yeddondiral janal, mawlanangal no ɗo. Imam Malik, kanko o hewta few. Imam Ahmad wi'i hewtay. Imam Malik ƴetti ka Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa." Neɗɗo mara sina ko o golli kon, o wi lanni. Kono Imam Ahmad kañum imo newni, wi'a a janngu Alqur'aana on, anndiyoɗaa ɗum ɗo ko fii karamoko an kaariijo ma, ko fii weldiɗɗo an kaariijo ma, ɗum ɓen hewtoye. Amma ko wona e waɗede jooni o mode yaltuɗo fewndo ɗo, ka goɗɗo faati o, mooɓondire inne jooni awa, waɗen khatmu, janngen Alqur'aana on, timmine. Si on tino mari moyen, tawi enveloppe wi aray ngin no janɗi, ko Qur'aana on timminte, ko fanɗi o ko nde wootere, ko ɗum ɓuri fanɗude. Sina ɗum watte laawi ɗiɗi, laawi tati, laawi nayi, laawi jowi. Ka khatmu hay innde makko wowlete. Hay innde makko, Alaaji Kaari, Allahumma ighfir lahu, kada. Ay, ɓe jilla e nder khatmu on ton, wa bil alifi ulfatan, wa bil laami lutfatan, wa bi kada wa kada, bi Alaaji Kaari. Ɗum noon ko si tawi hara enveloppe ngi no tekki. Sina ɗum ɓe a waɗen ɗon ndaaren yaasi yaasi ko laabi tati. Ɗum ɗo naafi, ɗum ɗo wona e woleede. Ko waɗi ka lasili wonɓe e janngude ɓe naafi Alla ɓe woni e janngirde. Ko fii gonngel. Ɓay si tawi hiɓe anndunoo fus wattaaki. Mo ɓe ɗaɓɓayno ina, "Meɗen maapi, meɗen jogii to haaju, meɗen jogii ɗum ɗo e ɗum ɗo, mino noddiraɗa, mino ɗumannoraɗa." Haqiiqatan, ɓe janngataano koy. E wonɓe e yoɓude ɓen, Fayde no yawiti wonɓe janngude ɓe, no anndi ko ɓeya woni janngirde ko ɓay ko goɗɗum watte. Fayda no waawi wasi ko njoddi, yani. Ko ɗum wasi, haray yawitaare no woodi ɗum. Karamokooɓe waɗuɓe hoore mum wonde ko jannganooɓe fureeji. Fayda ɓe alaa teddungal, hay wonɓe e noddude ɓe yo ɓe janngu ɓen fayda teddungal alaa. Si tawi no huunde waɗiraaka fii Allah, aslan baraaji heɓataako. Sakko na inne yo naɓane oo ɗoo maa yo accane oo ɗoo. Ko yeddondira, yeddondiral ngal ko honto arata? Ko goɗɗo jooɗo tun o anniyo, o janngira fii Allah. Haa fii njoddi fes, na mooɓondire, na ɗuma, kañum ko tun o jannga, o anniyo o jannga juzu. Ma o jannga cortewol. Ma o jannga aaya, o anniyo, ɗii baraaji ko heɓii ɗoo Allah, ɗii baraaji ko heɓii ɗoo, mi anniyanike ɗi ɗoo kaariijo. Ko ɗoo yeddondiral ngal woni de, wonaa o moddu mo mi inni ɗaa, yanñugol telen ka dewe, waɗa qiyaasji, yanña, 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 haa yimɓe moƴƴuɓe attunoo ɓen kamɓe ɓe anndaano ɗum. Fayda ka lasli, al ibadat asluha tawqifiyya. Dewe ɗen ka lasli ko yo acce beru ka waɗɗo sharia on hattini ɗon, hatta ɗon hara wi'a, "Ah, ɓay ɗum ɗo e ɗum ɗa no nandi, awa, jooni ɗum ɗo fof ƴettu ñaawoore wootere." Ɗum wiyetee qiyas. Tori Allah yo Allah hawru en e sawaaba on, wa billahi tawfiq. Ɓee ɗoo ko paykun maɓɓe ƴetta, ɓe faala ƴettude fii. Na? Ko paykun maɓɓe woni kun janngude, ɓe fokkiti non ƴettugol kun ko ɓe janngata ton, fii traduisugol wano filmuji ni maa ɗum, hara ko wano ko naɓirta ton ka YouTube, no waɗi tan hara ko traduisugol kala, si ko film maa musical, kala ko e wolta, hara ɓe on tigi traduisay, e wano ni anglais, wano non ko ɓe lanndi kun non ka ñaawoore ɗum. Ani ƴettagol golle. Sino juuɗe ni, kala konngol ɓe wolta ɗum, so wano ka film, ngol o wolu hara winndoto ɗon direct, ko ɓuri ko. Ɓee ɗoo lanndii ko paykun maa suka ƴettegol golle, janngugol taho fii translation, traduction, eggugol ma'ana haala, watta ɗum e haala wokka goo. Tawa janngugol ɗum ɗon no moƴƴi, no dagii. Si a waawi français, janngugol anglais fii ittugol ma'anaaji ɗin ka français watta e anglais, maa aɗa janngi arab, ittugol ma'anaaji ɗin e arab watta e français maa watta e anglais, ɓa yimɓe ɓen, si tawi heɓaaki nantinooɓe hakkunde yimɓe ɓen, wonde si arii yewtooɓe, faalaaɓe yewtugol ɓe nanondirtaa, ɓe sonjoto. Ɓe nantingol ngol no moƴƴi, ɗum ɓe on tigi waawa haalaaji buy. Jooni non ngol nantingol ɗon, so on tigi ƴettoyaama jooni e traduisugol wano filmuuji, traduisugol yew conférence ji, soit ko on tigi traduisirta ko ka winndugol, ko woni ɓe woni wolde kon ka filmu, kanko winnda ɗum ɗon. So o yennii mo ton, o yo winnda ga nden hoyre ɗon. So du'anike mo, o winnda on du'a ɗon. Ko, yani, no anndirɗen non. Ko heewi ko filmuji ɗin hara on tawi no winndo, binndi no winndo ɗon. Si tawi film on ko e wowlooɓe ɓen ko e anglais ɓe woni wowlude, o yahi ko français ɓe, ɓe ƴetta ɓe traduise hara no winndo ɗon. Wal aksu bil aks. Jooni non, ƴettegol e ɗum, ɓay filmuji goo ɗen anndi, haray ko wona e wowleede kon ton, e ko wona e joueede kon, haray na ko moƴƴi. Si tawi ko konnguɗi moƴƴuɗi wona e wowleede, ella alaa. Woni ko sérieji ɗin, woni ko filmuji ɗin, woni ko théâtre ji ɗin, woni non fof haray no dagi. Madama ko wona e wowleede kon koko dagi heɗagol. Shirku alaa ton, hoyreeji alaa ton, e fawahishuuji alaa ton, no dagi. Si tawi ko aksu on, hare dagaaki. Kala ko harmi, dagaaki wallitagol fii ko harmi kon no hewtira yimɓe ɓen, no saakitora. Dagaaki hare few. Ɗo o ndarna hoore makko, filmuji ɗi o wi'a yo traduise ɗi, ko dagiiɗi kan ɗi dagaaki. Si tawi na dagiiɗi, jooni o ƴettaama e société, ɓen ɗon haaju muɗum ko fii filmuji ɗin. No woodi société ji, Hollywood en ko haaju muɗum ko ɗaɓɓugol tournooɓe film ko tourna, ma e waɓɓe informatique ko traduisanaɓe, ma ko réglanaɓe piiji e appareil ji ɗum ɗo e goro gara. Kala ko goɗɗo walli fii ko harmi, hare dagaaki. Hay si tawi jooni filmuji goo aray, ɗi alaa problème, no dagi. Kono filmuji goɗɗi goo kadi aray, ɗin ɗon no harmi. Jooni non o ƴettaama ɗon, so ari, o jooɗike ɗon, o woni fonctionnaire jo maɓɓe, o alaa choix. Ko ko ari woo, o waɗa ko haldaa kon. Si tawi ko noon wayi, haray dagaaki. Yo ɗaɓɓir golle nokku goo, Allah no waɗi ka neɗɗo heɓa arsike no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Nooneeji no neɗɗo ɗaɓɓirta haa heɓa nguure. Ka remugol, ka aynugol, ka aawugol, ka njulagol, ka moƴƴingol piiji, ka gollangol yimɓe golleeji dagiiɗi, no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Si tawi ɗa a buɓɓondira e ko harmi, accutu ɗum ɗon. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khayran min. Wallahi, kala ko accirɗa ɓay ɗum ɗo dagaaki, huli Allah acci, Allah accirtama ni. O addunte laawol wongol goo ka tawata inna alhamdulillahi. Hay si tawi a heɓoyaali, awa ɓuri ɗum ɗon, kono a wongol tawa ala bakkaari, sa maayi naata aljanna, hare ɗum ɗon gayni. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Min nani to ɓe noddina goy ka kuri.